wone kadi bawaɗo holyo. Assalamu alaikum mon yeɓiyankoɓe Windere TV, calmini on kala kuɓal ñaguini mon Allah moƴƴere. E hande en gartiɗo e émission meɗen Wulago Jamma accittake e goto. Ina waɗana on ɗum Sara Bal, Allah mbiya Dieynaba Ceerno Abou Saydou Mamadou Kadiat Dikel farmata halfi hammar debbo mo Seeno Bousoɓe rewo jajaɓe. Allah mbiya wuuro Cilude e Ceene Dime Daneji. Mi salmini on onon kala kuɓal mi ñaguini on Allah moƴƴere. Donc hande toɓɓere meɗen ko jokkere enɗam. Jokkere enɗam noon so wiyama ene heewi façon ngaji. Ene waɗi no jokkirte enɗam, ene waɗi kadi forɓe jokkude enɗam, ene waɗi kadi holto enɗam jokkete. Donc hande koye ɗum garɗen. Garten noon ko hol no enɗam jokkirte. Ko ardi foof enɗam jokkirte ko yo yimɓe jandir, yimɓe nandira. Hayso tawi hande temps uji ngalano yimɓe jandir, yo yimɓe nandir sabu ne jogui possibilité no nandirdiri. Kadi saaha fo yimɓe jandira sabu neɗɗo kam wiyata tan mi ala temps mi yahata, mais ma waɗi saaha mbaɗa sacrifice jaaha ƴeewoya bande, sabu ɗum ɗon kadi ina ɓeyda enɗam, ina ɓeyda jokkugol enɗam vraiment yandirde nde aussi. So ɗum ɓenni kadi eɗen gara e hol poɗɗo jokkude enɗam e leñol en général ko ɓurɗo jogade o. Sa nani ɓurɗo jogade o won mo Allah ko Allah rokkimo rokkani heddiɓe, on foti ɓurde jokkude enɗam sabu ko on ɓuri fodde yimɓeɓe e muɗum. Sa nani mi wi noon ko goɗɗo o mo yitaki hoore mum walla wonmo ganduɗa gueɗe mum jarani noon, so yeehi jokkoyde enɗam ma wod no yiira kañum e hoore mum ni ne wawi jogade teddedi yaade sabu ma miijo wiyata ko somi yeehi mata won ko ƴeewoymi. Ene yiiɗa jokkude enɗam mais ene wawi miijade ɗum ɗon haɗa ɗum yaade e bandum en. Kadi ha hande mbiyatmi ko on kadi hoto mawnikino sabu jokkere enɗam kam vraiment hayso tawi woɓɓeɓe wonno jiirata walla mo tawyta wonno yiirata, an andu ko ganduɗa kadi Allah tawane andi jarata tan ko jokkoyde enɗam. A yarani toon dañoyde hunde, a yarani toon goɗɗum, ɗum kadi ina walla. So ɗum ɓenni eɗen jiiyaɗo en yimɓe vraiment hewɓe ene gummoɗo vacances yonta jolna ɓiɓɓe mumen e auto ji gara yiyade nawa hunde foof noon hen calmini hen goggo ma kaari walla bamma kaari tawa on kañum ko Fouta hoɗi. Kadi hay Fouta he kadi wonani hay nder wuuro manggo he woni koye gurel gonguel tawa ne jogui jawdi walla ko way noon ene jonci wuuro. Ƴetta sukaɓe ma mbaɗa ɗumen auto nawa ɗumen mbiya wonde yo gar jaaha. Sa are yaade noon hunde fo aɗa nawa ko ɓiɓɓe ma ñaami, aɗa nawa koppuji, aɗa nawa kudduji, aɗa nawa ndiyam, ɗum ɗon foof nawa to bande to jahata mbiɗa aɗa jokkoya enɗam o. Sa yettima sa danama ndiyam mbiya ala an aɗa jogui ndiyam walla sukaɓeɓe ala ɓe jarata ɗam ndiyam nden deedi mabɓe dogat acci ɓe jogui ndiyam mabɓe. Ɗum kam aɗa andi vraiment a fuɗɗima hollude yimɓe an woni holon kadi garɗa ko hollude yimɓe hooli an mais arani jokkude enɗam. Koɓe defata ko ɓe defa ɓe defta yimɓe jooɗo ñaama sukaɓe ma mema hen seeɗa gummo ɓe mbiya wonde i on ñamata keɓɓirɗa mbiyaɓe ala ɓe jiiɗa ɗum ɓe ganda ɗum ɗo walla nono ɓe mbawa ñamde ɗum ɗon foof en jii ɗum e jokkere enɗam noon. Ɗum kam mataw ko haala tan kono a yahani jokkoyde. Eɗen mbiya noon jaaɗo waɗoyde ɗum o ene fonno no heewi no foti haalirde holla yimɓe ko garɗo jokkude enɗam tawa wona ɗum. Hayso tawi wonde sukaɓe ma ganda ko defa ɗon ko so gummima aɗa jogui haala jotka ko poɗɗa haalde so mbiyo ɓiɓɓe ma ñaam mbiya ɗumen ala ɓe keyɗani ɓe ko joni ñaami walla ɓe ko joni mbaɗanno grignoté bonbon ngaji mumen walla ko way noon ɓe keyɗani. Andinde yimɓeɓe vraiment an a yawani ɗumen kadi ka gaddude ɓiɓɓe ma ɓe tigui yo jii gurdam gonɗam ɗon ɗam kadi yo gandodira bandiraɓe men wonɓe ɗon ɓe. Donc vraiment eɗen mbiya bandiraɓe ha hande jokkere enɗam ko haala Pulaar mbiya ko tan ɗo tooɓo iwri fo yo yuus, goto foof no foti wadde banggue muɗum vraiment. Hande ne waɗi ɓe ganduɗa jokkata enɗam kadi accata jokkoɓe enɗam jokka enɗameji mumen. Sabu sa nani mi wi noon won hen ene gummo galleji mumen arde ƴewde bandu men goto jokkude enɗam tawa oɗon ni situation muɗum machallah wonno way tawa an garowo o situation ma ene manki kono noon sa ari ko yimɓe woɗɓe ɓe ko kañumen natata e nofru on mbiya wonde kaari kay arani jokkude enɗam, kaari arno ɗo ko dañde ɗum ɗo walla kaari arno yiiɗe ma ko ɗum walla yiiɗe ma ko ɗum ɗo. An hoorema joguinoɗo intention ni bande garɗo e ma beltanoɗa ɗum ari ko jokkude mais après an hoorema a jogoto miijo wongo wonde on wonko arno ƴewde. Ɗum ɗon kadi koye taƴam enɗamago jeeya. Eɗen jiiya kadi enen wone koreji men nanɗo ɓe ganduɗa Allah ne rokki ɗumen
ne mbawi koɗo sa nani ne mbawi koɗo ko kañumen wonko jogui ko ganduɗa situation mumen machallah ne waɗi stable c'est bien ɓeɗon noon hande hewɓe hen nanɗo ko kañumen mbaɗa wawi wiide ponno jokkude enɗemeji men kono ina jeeya e taƴɓe enɗemeji mumen saabu sa nani ɗum ɗon ko bande kewnat haalanma a arata inna haalanma suddina haalanma ɗum foof a arata te kala ko kewni kañum ma wat téléphone mum haalama walla yaɓɓa koyɗe mum yaha haalanma kono an a arata te ene yima kadi aɗa yaha banggueji goɗɗi to ganduɗa ɓen situation ngaji men mbayi kono situation mani donc on kañum yirata wonde ka jawɗo ɗum ɗon kadi ene jeeya kadi ko taƴata enɗam kadi an jogui ɗo toujours mi haali ko an foti fodde bande en yo gaare ma mbasa yawde ɗumen sahaji ko wayno dimanche walla goɗɗum neɗɗo ala ko ɗumin e ƴetta wonde auto muɗum huɓɓa auto muɗum yaha wiya wonde warta hande komi jahoto galle kaari jettoɗa galle kaari calmina taw vraiment ka personnalité sa ari yimɓe foof ma gandu an kam ala ko adduma ɗon so wona jokkude enɗam saabu ala ko mbawɗa arande ɗon ko ganduɗa ala donc ɓeɗon hande ko ɓen ñaguiɗen ni hande ɓen yakoraɓe leñol machallah ɓe ganduɗa situation ngaji men ne moƴƴi ko ɓen hande poti arde vers koreji mumen par ce que koreji ma so yeehe ma tan ma wiye wonko addi ɗum toon mais an noon sa ari yimɓe fof ne gandi an wonko adduma ko ƴewde bande en salmini ɗumen mais wona yiilade hunde kono mbinomi ni tan ha joni so tawi wonde dimanche yonti a ɓornima paɗe ma a yeehi ƴewoyde bande walla bande kewni a are muɗum aɗa jogui hunde a rokki ɗum walla a ari salminde ɗum so woodi janggo e jaam ko kewe leñol yimɓe ɓe mbasi nandirde walla ko ɗumini sa ƴetti téléphone ma a noddi kaari a wi ɗum woppu kadiaw ma woppu saabu ma yi an a woppani ɗum hay saaha goto sa haalni ɗum kadi en foti jabde donc ha hande koko mbiyatmi ko tan ko ɓe juuɗe mumen keeɓi caggal mumen e leñol ɓe ko ɓen hande mbawi fottude enɗeɓeji mumen ko kañumen hande poti arde vers bandiraɓe mumen pooɗa ɗumen e mumen kadi kolla ɗumen wonde jawani ɗumen ko ɗum addata kadi jokkere enɗam yeeɓiyankoɓe Windere TV hande ko ɗum ɗo gaddanɗen bandiraɓeɓe ko fate jokkere enɗam donc noon en gardani ɗo kadi haalde ko ɓurɗen andude yimɓe walla ko ganduɗa bandiraɓe men ganda kono ala mataw ko en eɗen keede haalirde tan eɗen kaala eɗen gossodira miijoji e bandiraɓe meɗen donc hande ko ɗum ɗo gaddunoɗen e jokkere enɗam eɗen mbiya bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV yo jeeb Windere TV mbaɗa like mbaɗa partagé bandiraɓe waɗoɓe commentaire uji e nder Windere TV kañumen foof eɗen jarna ɗumen machallah e wadde ɗumen partagé e like à chaque fois e commentude hono babam Moussa Anne kaw Amadou baboyam mi salminima mi waɗima vraiment mi jarnima aussi e à chaque fois aɗana e Windere TV mi salmini monsieur Diallo Ibrahima machallah moƴƴoya jawle salmini mi juurimama mi ñaganmama Allah moƴƴere e famille am foof machallah miñamen e mawna men yeeɓoɓeɓe kañumen foof weltiniri ɗumen machallah Coumba Soudou mi salminima Coumba Mignam mi salmini aussi Moustapha Daoud onon fof mi salmini on machallah merci beaucoup ha gongol inchallah wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo